Wonande ko seedeeɓe kolli, lappol ngol ko capanɗe capanɗe otoweeje ngonnoo e maggol. Ɓurɗi heewde majji ko kamiyoŋaaji kuɓɓam iwɗi Senegaal gila e yontere faltiinde nde, ɗi njottii Kaay ñande aljumaare feƴƴunde. Ko caggal ɗum, ngol lappol juutngol dawi Kaay ñande aset, ngol waali Sandare. Ngol lappol tiininngol Bamako, wonnongol e ndeen ko konunkooɓe ɓe, yani e tuufol jamba kuliyankooɓe. Seedeeɓe ɓe nantini haa jooni wondi ko ndeen hare wulnde huɓɓi hakkunde konu ngu e kuliyankooɓe ɓe. Waɗa boniiɓe ɓe keɓi duppude heen otoweeji keewɗi, ɓe naɓi heen kadi goɗɗi. Haa ɗo noon limoore anndaaka tawo e bonandaaji ɗiɗo tolni. Kono seedeeɓe ɓe kolli kaɓorɗe keewɗe mboni, pittaali keddiima heen, waɗi kadi gaañiiɓe. Nde yontere weeɓanaani hay sahaa gooto dognooɓe otooji ɓe. Ñande aset kadi, kamiyoŋaaji tati mbaɗaama jaynge e nder diiwal Kolokani, ɗo tolni e kilomeetruuji 120 hakkunde mum e Bamako, laamorde nde. Tati goɗɗi kadi nduppaama alet hanki to e Lekebugu, 50 kilomeeter hakkunde muɗum e Bamako. Kono Mali to bannge muɗum habri e winndannde wondi haɓtiima alet hanki njanngu kuliyankooɓe e laawol hakkunde Kaay e Bamako. Hay limoore wootere noon ɓe ndokkaani heen.